jam hire mon heɗiyankoɓe haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yeroyaɓe TV gosoraɗo serata e lawde tokosel radio e kala ɗo mbawɗon wonde e windere nde. Karallagal ko lamtor Salabdul Tokso Mdul Maji Demɓe huufi haalirde nde ko guiɗo mon Ibrahima Oumar Kane katantiliñinom Agnam yeroyaɓe. Gaaci ɗi ko Dawouda Hammadi Thiam mo Ferella. En gari hande e tindol ngol ɗo tindol noon wiyete ko dental woni doole. Banda men peɗeli jungo meeɗi waddude batu wiya kala feɗendu yo haal nafoore mum. Feɗendu wordu ndu adi ƴettude konngol ndu wi so wonano min jungo wonata ko holfo. Kelle poɓɓi feɗendu jofordu ndu hebbiti wi bandiraɓe ko min ɓuri susde reedu ngati ko ladde ñaaɗi ko fof mi hulata joofade. Kelle poɓɓi feɗendu hakkunde ndu wi ngandon noon ko min ɓuri juurde leggal dande. Kelle kadi poɓɓe feɗendu feggordu ndu wi bandiraɓe ngande koye ko min faɗɗi fof hay feggere ko min sinkirte. Kelle poɓɓe wiya kadi haala gasi feɗendu hoddaru wi bandiraɓe jaafoɗon hade mon yaade mi andina on noon komi kodda mo ɓirtata lahal. Newre wi bandiraɓe jottoɗe kaltiden gande ko min werti onon fof caltuɗon beele gurdon ballodiron gandon ko ma dental wooda nde doole keɓe deke noon ko dental woni doole. Bandiraɓe tedduɓe ƴeewe ko ngol ɗo tindol jangguinta en.